Assalamu alaikum musibe tedduɓe, min calmini on to mbawɗon wonde ɗo mbawɗon wonirde kare e dunde Baba Adama Diallo. Hande noon en garti émission men Guendi Baba, émission mo ganduɗa hoorema ne heewi wadde ɗo e Diallo TV, eɗen keewi jaɓɓade ɗo hoɓɓe ɓe ganduɗa hoorema ko hoɓɓe mawɓe. Hande noon en keeɓi koɗo mo ganduɗa hoorema walla hoɓɓe ganduɗa hoorema ko tedduɓe ko ɗo e wuuro ngoɓe ñiya ko sukaɓe wuuro ngo, ko ɓooyɓe dillude banggue culture. Banggue culture noon ko culture banggue rap, ɓe dilla e banggue rap. Woni belital leñol goto e membre mabɓe woni MC Modi jaɓɓinen ɗo hande pour mbaddene makko yewtere kene faate carrière belital leñol. Joni noon min jaɓɓo MC Modi o ara ɗo jewten makko ko heewi ko ganduɗa hoorema kene faate belital leñol e projet ji mum kadi gueɗe goɗɗe ganduɗa hoorema hande mission yewtere men Guendi Baba ɗo e Diallo TV. MC Modi min mbimo bisimilla ma, calminama e rendo ngo fayene yewtere men Guendi Baba. Bandiraɓe yeɓiyankoɓe Diallo TV, ko waɗi fof ko weltarado ne wawi haade ɗo sukaɓe diallankoɓe mbawi jogade ayaw yeɓirde fondedani. Voilà, donc ko weltanade surtout mo ganduɗa caméraman gonɗo caggal mum waɗa réalisateur o mum Rewndou Lawol e weltanade ma an Amadou vraiment baɗum invité ɗo o. Ko weltata ɗum no wawi haade han, par ce que mi wi ko mbaɗaɗo invité ɗi mais so welama wi wara invité par ce que e nder galle he jeeyam. Voilà, so wiyama Diallo TV am MC Modi jaade groupe politique leñol Diallo, donc mami firti ko weltade ko fierté mi weltim no fewi ha yesso ko lawol oɗo MC Modi kala ko wuuri ɗo mi bonani cukala ko wuuri gor mo Diallo jaade groupe politique leñol gondiɗo namde MC Allah. Makko joni noon eɗen naata yewtere men premier namdal men MC Modi, yimɓe ne nana MC Modi, MC Modi ene nana MC Allah mais yimɓe ne kumpa seeɗa kamɓe ɓe goni koye groupe toujours yimɓe ne majja groupe o ko toujours kadi kalta haala groupe o woni groupe PL pellital leñol. E min jinno namdade pour siftitinde yimɓe ɓe koye groupe gonɗon pellital leñol hol année mo tosɗon pellital leñol e kadi holko tannoon wadde choisir métial rap. Namdal mo ganduɗa jinna pasque hewɓe en jejjiko MC Modi woni koye groupe no mbiɗani mo wi tabu PL pellital leñol. Pellital leñol ko MC Modi, MC Allah mais pellital leñol kadi ko groupe mo ganduɗa henne an baɗɗo min invité o aɗa andi groupe o no ardi par ce que haade pellital leñol woodina gawal leñol woodina ɗumɓe kewɗe han, par ce que ko onon koye koyre mum min jabɓuno ha Allah waɗi min minen min mbaɗi créé groupe am. Pellital leñol no waɗa créé nde c'est vrai inde fuɗɗin ɓoyde mais nde yahata humde woni dowla nde ɓoyani no fewi par ce que pellital leñol sa ƴeewi groupe o waɗa créé ko en 2005 amin goni hen jodumbodol ko MC Modi, MC Allah Basirou rewi hen woni MC Bass parce que Samal rewi hen kono ɓoyani hen sehil amin goɗɗo guitariste rewi hen wiye Bobo Guendi kono ɓoyani hen woɓɓe woɓɓe kadi ni ndewi hen taw ko sehilaɓe ɓe ganduɗa ko minen muɗumen ndemin min joji mais malgré groupe o bundi bundi mum tan ko MC Modi, MC Allah groupe o waɗa créé ko en 2005 ha hande oɗo gonɗen ɗo pellital leñol manam noon won yimɓe ɓe ganduɗa ha joni ɓe namdo walla ɓe mbiya pellital leñol est ce que ne woodi par ce que Modi tan woni banggue Allah tan woni banggue ɗum kadi sa ari ngal namdal mom ɓuuri lamno ɗum mais pellital leñol ko groupe baɗaɗo créé ɗo e Diallo en 2005 direct par ce que pellital leñol ko groupe o wonno Modi e Allah mbaddano son wuji tan wonno groupe o mais min jeeyi ha ɓooyi min jeeyi joni Modi ne waɗa son wuji Allah ne waɗa son wuji beele wona caɗele banggue gondiɓe ko groupe aji ɗi gondi hande ko walla ko goɗɗum e goɗɗum min jinno lernanamin pour yimɓeɓe mbawa andude groupe o ne woodi walla woni fof ko hewi effectivement en tout cas ma hokku hewɓe sens andude hakkude MC Modi, MC Allah en tant que Diallo TV par ce que mi yeehi teyi kewɗi eɓe namdo kam an MC Allah kon surtout walla ɗen gueɗe mi jaɓani lamdu ɗum hayade kono ɗum lamnan ɗum ɗo saabu gonmi koye télé ɗe ganduɗa ko wuuram waɗata représenté ko weltara ɗum wawade par ce que ɗo mi waɗo fende tak mi wawa fende ɗo télé ɗo ko wuuri hen gommi min koye wuuri hen gommi Allah koye wuuri hen jeeya. Donc ko yiɗi andini yimɓe rek mi gartira haqqillaji mabɓe musique ne waɗi ko wiyete carrière solo. Carrière solo ka yahata ha tolnoɗa woni nokku jiɗa liggade ligguey ma mo ganduɗa ko an goto ɓedde hoorema ɓedde dool doolal ngu joguiɗa ngu holko mbawɗa waɗande hoorema an goto so goɗɗo tawa par ce que empêchement ji ne mbaɗa hande o MC Allah o wondirani Dakar min gommi ga henne kanko woni Dakar walla ni min gonda Dakar min mbasa wodde sowoji wona mettere ala won liggueyaji ɗi jogui omo waɗɗum eyyi min won liggueyaji joguimi waɗɗum min comme animateur en même temps kanko ko électricien omo liggoɗum liggueyaji ɗon wona ñande foof min mbawata hebdude yaadu kono ko heddi ko ɓerɗa min koddi gondi kalko mbiɗa waɗo tinat kalko mi waɗami tinat mais pour groupe wuura il faut somi woni Diallo mi liggo kanko so woni Dakar liggo ko liggoromi ko hande hewɓe jii hen jii hen weltare jii hen beele mo kewɗe sa yii hande MC Modi waɗi son goto waɗi lancé groupe pellital leñol ha joni won yimɓe noon ne kula par ce que groupe aji kewɗi pusi
buruba kewdi ganditama après pousse mais minen min poussera tagi min poussera minen hakkuna min wana musique wana rap min gondi gila rap arani yemen parce que MC Modi Allah e Moussa Idy minen min gonno koy groupe gorni e groupe palal min jalti min kari min bari créer groupe goddo minen e djibi challenge ni djira do min bari créer groupe Rato Villa donc ginde na min gondi min bawa serde tan e batte rap wala ngel hay tawi Allah djujini rap wala MC Modi djujini rap enam nam jokor parce minen foko min djellan ko minen fo min djidi culture no mbada hen ni no min bay hen min tertray adu djidi non musique en yaha a moment gor nanda gor fo djidi wurnir musique ko bang mum dum sabi MC Modi war carrière solo MC Allah war carrière solo mais min djidi projet an wana kumpuma won son gor mo ganda djombaaju amin pour wadi dum clip MC Allah MC Modi mbadu a 100% donc on projet non sa yi ñanam yeltani son gor no mbattu bi mi hen ko avant le projet affiche bu ñu avant le projet donc projet on garo ko MC Modi MC Allah en wadi projet MC Modi non ko en wadi projet MC Allah bol mais wadi projet pelital la ñu 100% ay bandiral mi sikki en kumpitima MC Allah MC Modi wana cirti gal won do musique non so yi ha ko yi en wadi carrière solo gotay mabbe fof yaha bangi mun wada hoodi pour kadi titinde groupe pour kadi gotay mabbe fof so yiam ande hore ma woni koy joue de rôle mun pour nawde groupe o yaso e joni MC Modi eden gandi groupe rappeur armement ko album min jiw bali so kew gel ko dum mais ha joni min jiyani album pelli tan dum te yamade wodo ngartina mun so dum landa hore ma yimbe en beltan ha way ha no fi yimbe kadi en vraiment ande so tawino on ngartina album ande o fan so dum ma beltan hen no fi kol ko tagi ha joni alhamdulillah de min jidi ko mbida ko kadi dum ko hunde wande fayide carrière mi ay Messi parce que hando ko tawi footballeur wodi woni footballeur professionnel ko di gono ko mo dañe so godas e so wa dañe hor mo carte professionnel dum ko wi ko peto bal mo jog godas hando sa woni citoyen ma jogoda carte d'identité sa woni musicien na pour dañe album mais malgré album ko munen ganduda en hande wana tidde bangi frewo wana bangi kalso hande hay 200 000 wala 300 000 wala dalbe parce que wadi dañ studio gratuitement ar wadi financer son ma texte ji ngut mais wana dum non woni cadel de album den won wadi se consommer yimbe jaltan album daña hen ko hi hande yeltan album gil son so ay yare wadi whatsapp saro donc technologie modo namdi ko daña de label ngandan baay wal dem bada hen signer jomenen baa wadi partager ko batta ko en jeedum taw ko vente en ligne joni ɗum noon min cuwataw dañde ɗen doole min cuwa dañde ngal on kattan min cuwa dañde ngal ballal parce que hande o sa ƴeewi ko ɓuuri tardin nen enen foof hande gueɗe meɗen ne tarda ko yimɓe men ɓe poɗɗen yakorade muɗum ɓe ɓen gaccata ko ha mbiyen no gona hunde kuɗɗo wiide ne garta e meɗen alors to mbaɗenen tetti ɗo ɓe jaɓani ladde en ɓe jaɓani nangganden donc pour ɓe nangganen noon il faut enen mbaɗen hawsdu il faut dogen e propre moyen ji meɗen ha mbawno ɗum ɗo hande aɗa doga freji ma aɗa doga ñamdu ma yerdu ma ɓurnongal ma eɗen gueɗe a wawa wiide aɗa dikko wona combaji il faut jalta e wona gueɗe naata e wona gueɗe album noon inchallah min ɗaminima min mbaɗ album min mbaɗirta album noon pour dañi hen kalis ala min mbaɗi album ko pour wona carte d'identité wiye peltal leñol de waɗi album kono andi so tawi ko songuji tan min mbaɗi songuji ɓuurɗi album so tawi tan concert aji min mbaɗi concert aji mi ganduɗa henne joom album aji en mbaɗamin kono alhamdulillah sera lato barkinis amin ɗamini noon waɗi album mais peut être soir o yontu andi kadi album o holkokadi watta ñara mais oɗo jogori waɗoyde album koto concert ko mbi haalirde jomi mbiɗa o mbaɗi concert uji tan en ji kadi eɗen gandi kadi vraiment artiste kadi ko spectacle en ji pénital leñol ene famɗi e groupe gonduɗo e fouto baɗɗo ko pénital waɗi ko e bangue spectacle parce que ene famɗi wuuro mo ganduɗa hoore ma pénital leñol natani fouta men walla ɗumɗi walla lowre walla ha toro mais min jiyani bangue capital min to pénital leñol ne waɗa engagé wona sawi parce que wona grand théâtre wona sorano wona sicesse beele ko kulol pénital leñol walla ko fansuji ɗim woni ɗi ɗuminani walla holko tagi mbatta engagé walla organisé woni gueɗe belɗo jabade hadi baɗo gartan mbiɗen somi jaabi min quoi parce que souvent sukaɓe wonɓe Dakar ɓe à chaque fois wonɓe suudi jelle ɓe mbiyanno min mbaɗe concert Dakar komin jaar concert aji goɗɗi omi mbaarde concert mon min mi mbaɗani taw hamin fat holko saabi parce que min pouram ko defete ko ɓendani taw quoi holɗum parce que hande won walloma e puccu mawgu rewdu tawa walde mo e gubbal tawantama dawal gubbal won mbiyam waɗ ɗum ɗo waɗa ɗum ɗo mbaɗa ɗum engagé so pari accitma e caɗele ma concert Dakar wona hunde wonde sa demande de promotion en namdi publicité en namdi ballal en namdi des sponsors et tout hande o minen min mankani public minen min mankani public kala to jaaɗa hande e nder Dakar sa wi MC Modi yimɓe fof ne gandi kala concert momin gari min beltinoɓe min pori weltinde ɓe kono noon
min ngalata o kattan walla doole waawde ɓettude sal wadde engagé wiide ne watta tan concert pour holmi wona pour yimɓe gabaraw min walla ɗen gueɗe non wonko min cohli tan soir o yettade komin cohli go noon min mbawi dañ ɗum koye yimɓe amen ɓe gat ko kalmi nani ko hen gartami bandiraɓe ɓe ganduɗa kañumen pouri ardare woɓe dewa hen ɓe ɓen taw ko ɗum min cohli e muɗumen ko wayno hannde ɓe ganduɗa ɓeɗo nena ene jogui pelle mawɗo ene mbawi nanggande en nene jogui pelle caggal leydi e banggueji goɗɗi ene mbaɗa événement ji guure goɗɗe comme ngulumaji en woɓɓe mbaɗa événement ji walla hayoma guidelam en waɗa événement ji invité pelletal le mur ƴellankoɓe ene mbawno waɗ ɗum walla woɓɓe ni mbaɗa ɗum wona fierté wona weltare taw ko sukaɓe ƴellankoɓe kono noon sa woni artiste kadi a wawa wiide did didol ko ɗo kaɗaɓe hande o c' est vrai wona ƴellankoɓe tan pijanten mais ene weeli hen seɗen mbaɗa engagé hunde taw ƴellankoɓe ne jaadi hen pour l'instant eɗen manqui wadde bien placé e nder Dakar banggue spectacle wadde ɗon concert kono inchallah mbere laaɓa so tawi 2020 o gasi en mbaɗani 2021 o gasata en mbaɗata tan concert heddi noon ko kamɓe kori nangganden yoɓe nanggu hen dillaw ɓe nangguidira tan ko holɗum heɗade morceau uji ɗi wadde partagé son uji ɗi wadde partagé gueɗɗe foof en nangganden e dow wuji erde kadi waɗa appui wadde appui nde woni hollum kala ko neɗɗo wawi wallira bandum a wawa wallude bande o e miijo a wawa wallude bande o e jimol yaade e studio kono so yaltini aɗa wawi wallude ɗum e encouragement duwa wuji walla so tawi wonko joguiɗan dokka ɗum pour wawa wallitirade eɗen cohlide matériel eɗen cohlide possibilité kewɗe ɗe ganduɗa en mbawa sakkude juuɗe ɗen ñaago kono sen kalnima tan kamɓe pori famu musid voilà ko ɗum noon tan kono inchallah eɗen ɗamini wadde concert mo ganduɗa hen gandam concert wonata par ce que eɗen mbawi dikkade sorano eɗen mbawi dikkade kamana club eɗen mbawi dikkade grand théâtre pourquoi pas par ce que public tan mbiɗen te eɗen ɗamini so ƴellankoɓe gaari ko woni caggal ƴella ko ari en kebbinat banggueji ɗi foof donc allah waɗanne ɗum ɗon so yetti weeɓo eɗen nani explication mo waɗi hen joyi eɗen kewno chaque année yiɗe pentel le ñunde waɗi organisé festival ɗo e nder ƴella festival mo hewno wadde kala hitani ne hikka beele pellital ne ñun nanayi ɗeɗon ko koye par ce que hewno wonde ko saɗa taske walla e taske ni so ɓenni mais beele pellital leñol ene ene ɗeɗon koye e guila pellital leñol kadi waɗi créé oɗon festival hol gartam ɗam yi e oɗon festival ko par ce que min ji festival ne waɗa ne waɗa vraiment andumo yimɓe ne noto ene weela min jinno andude holhol affaire ko hunde nde ganduɗa dartade mum welani min hooram par ce que événement mo ganduɗa yimɓe foof ne pardi so wiyama taskere yimɓe foof ne fada festival pellital leñol ƴella mais malgré wona sago meɗen par ce que kala hirande en mbaɗan takkale ƴeewen ko dañi en ko mbaɗen hen mais festival o il faut yimɓe ganda billahi wallahi kalami koye télé dépense festival o tan so calculama madero 350 000 taw ko ñamdere ten ɓolle kalami ɗum so pari artiste aji kala garɗo ɓuuri ɓuuri foof mo hokku ɗum transport mone tout min calculat min ƴeewa festival o ko dañete hen koye 3 jours ɗi manquat 1 million ko seeɗa kono minen komin keddorto hen min meeɗa festival o gasi min mofti 100 000 e nder keesso aɗa andi wona ɗum ɗo wonno fandare nde woni fandare nde ko hunde wuuro wooto ko wuurni mais malgré kala hirande aɗa waɗa ko tempere nde ɓurata hewde e ɗum ɗon min ƴeewi festival uji goɗɗi ne mbaɗa jomumen ɓurani min talent mais ɓuuri min peeje ɗen peeje holno min keɓiri ɗum woni yaade au niveau du ministère de la culture nawa récépicé ma déposa mbawa heɓde fond mbawa heɓde ballal taw so tawi fond des cultures urbaines yalti aɗa wawi heɓde hen won waɗoɓe hen bénéficié taw fuurankoɓe pourquoi pas minen min mbanɗum ɗum noon min gone lijide ɗiɗo temps uji hanno min wawa dañu guiri ɓuuɓe min galano carte uji joni mi dañi carte allah dañi carte sodaf société sénégalais de droit d'auteur et droit voisin inchallah somi ruttima dakar récépicé o dañama e eɗen gueɗe komin mbaɗanno matan foof min mbaɗi so tawi dañama gueɗi so fesi fond yalti min déposat so tawi min dokkama 2 million 3 million weeli wadde festival hangueɗi ma addi sono so tawi a wi festival o 70 ala ni droit wadde ticket mais minen min mbaɗa ticket yimɓe gara jinga balla min mais malgré ko yimɓe gaddata ticket ji mum ko natti welde amen min jiiɗi ko wadde fond mo ganduɗa hen taw ko minen mbaɗata financé foof yimɓe belto welani min noon joɗade ɗiɗo duuɓi foof min mbaɗani kono inchallah hamin ɗamini wadde ɗum so wona oɗo caggal taske kom ko taske gaaro par ce que oɗo kam min foof ne gandi ko haaɗi aɗa noddi ɗum ko corona virus so Allah jitane ɗum mais taske gaaro kam so Allah jiiɗi min ɗamini wadde festival avec doole vraiment min jiiɗi pintal ɗi ñeɗe kakoje mi hakkude ma e rapport uji goɗɗi par ce que min jabɓima ɗo abda baalema ko wuuɗi hakkude moon pellital leñol e rapport uji goɗɗi relation ma holɗum bon en tan enen foof par ce que minen komin sukaɓe voilà ɓe gala haqqillaji woni hen ɓe gala gandal woni hen foof min goni ko less mawɓeɓe amin namdo ɗumen amin ñaago ɗumen duuji en même temps kala komin mbaɗa amin kollir ɗumen goto foof adde hen ɗum ɗum ɓe kalaɗo ɓe noon ko grandji mum abda mc hoko leñol en abdou camar en marbama gomintiji en par ce que min mi ala probléme rappulaɗo hoko waɗi ɗum hayso tawi wonano wonde mi animateur ɗum rappor uji foof kamɓe foof min pouram komi almudumaɗe par ce que kala mo cohlumi haaldude mi nodda ɗum téléphone directement waɗa décrosé mi haala ɗum haajam adde hen ko andi eyyi ko heddi ko koko leñol noon on kadi min mbiyami ko jinnaɗo e nder hikoɓe par ce que koko leñol guila min mbaɗa cette min ɗum ngoni kala to naati fuuɗo min naati ɗon promotion kewɗo momin keeɓi c' est vrai talent nani hen kono kanko nayi min tan min jettiron
hay tawi on saha min kebar kaalis min dennani kaalis min denni connaissance hando dum tagi min gala cedel kalko min jaltin pour yetto bundude wi pour yetto terno wi parce yimbe hay tawi jiri pentel ni ma siftor ardono do e pakoli ni be den be ni almu pakoli ni donc ko yettera Allah no fi tamen min beltini mabbe abda mc kadi ko non mo garmi non sot yetti is jomu mi kam arf salidi armi wadama bit mara son gratuit ko wena gaw bayana wobbe woni donc ko relation mo ganda entre artiste artiste no badden hande ni do yirgo non badden mo kam fof en tout cas ko les mabbe tan gomi be namdo ko dum sabi he gor mi mel na problème he gor mi gadal na problème vraiment min ji a wadi ko son baddo carte balle kam yete jamu mo fu yelti ko dum ko pon mi ji dawo son e kadi bido fon bon mi bon kadi no wurduda e dum sahaji sixe on the morse edum ngandu wadi ko carte ni han fi ko dum wurda won wana hunde wemde han parce que mi boyi han adan sa boye musique ada ronki ya hede wala ronki yimbe batima hakili mbada morse gorta mo ganda yim fo batima hakili ko hunde welnde mais wana hunde wemde parce que yimbe batima hakili do don bi da tan probleme hal ko rembe ngabuddo tidan tidu ngabuddo heddo mo parce sa mo kebda yimbe o kebda pilugo on sa hewben jilo pilugo donc dum wana hunde wemde ko yettere Allah no fe mais mi wita ko min mi wita ko talent wala ko mbaw kam ala biem ko Allah woni parce que mi boyi windude ko buri morso odon wadde valeur mais yimbe kedaay comme no morso yeltinde yimbe kedinde ciagal mum be kittima kala ko bannom ko valeur parce que yidde hedaari wala mi heba debbo neddo natani yilo en simbuur par youtube wala ngeet tawaton goddum donc fi ci ko nyamir ni neni yee batto odon morso on morso non be yette hen MC So o mino kongo wari wadde bito bito weli kam na feewi o gam o do bit non comme binon be di yimama ko non jimi ko jimama on e ndar korko won non bimi a mami yimma bindumi hen morso wiri ko ñamal wala mi heba deb silma morso Allah mun yimbe Allah mabbe yidde mo be nangan hetti titre morso wala mi heba deb say mi windi hen wala mi heba deb directement parce que dum burno yaade e ñamal ngal no bami ñamal de deja mi yidde wiide ndir wad affiche imso wi kam torogo hal debbo kalta watten debbo waren tan morso debbo gillima walla no bimbi atta wadde wadde hen wala mi heba debbo gilli moddi ngasa parce que ma yimbe mbi dem ci modde kango de kam wonde hadde bon do ti ñaga dem ay mbimi donc dum do man wadde dum man funtir dum yimbe heba baaw hedare morso kala jidda fi so wi MC Modi yelni morso wi wallam heba deb kedden morso jeew min bari morso morso sa jeewi ko jamal haal sa jeewi ko woni hen ko nelal ko hakkone siglam wallam heba deb gilu mo gilu ngasani an woni siglam koy maada ko ni haajal donc ko haala ka ganduda en malgré mi yimdum wel inshallah sen gartien mami yimdum mi yimira maadu mi jimir ngum hunde ket beedo wel en tout cas ko yettude MC So yettude gel dokku dum on succès ha mbam waddum kono kam wana min buri ama so wawdu windu wana min buri kaari wawdu yimdu wana min buri dum jogaade yimdu ko Allah rek yemir yim waddum wada succès wadi succès ngari yettu dum Allah no feewi MC Modi e ko mbatta do animation MC Modi MC Modi animation dum ko yinno do wallude rapport di kari min ji e teleji ha heewi vraiment fulbe be ne belto engagement MC Modi odon fulbe koy ko habanaadi yimbe walla en tout cas affaire ko yettere Allah no fiwi han animation ngadi mi yettat mama sal ko neddo mon ngata mari sal parce que ko rewde def demo tan o fundanno mi tan o nawmi jammaaji ha mbattu wiide an min taw min ka no ham tan acci min watta wadde anime min gondon hemi mbadde emission ngati seede mbeda haala hen ma haala wadi ndeysan affaire naare yam ndo mi don mbattu wadde emission ram gendi radio wawndi bon sum djuman c'était en 2007 manda en 2008 ay Allah no wada en yarno ha gummimi do 2010 jami Dakar mbami 150 piltal ndemi liga radio ngartumi do en Allah wadi radio horko jere uddira jami ron e ballal Amadou Diallo kadi ko radio wawni min kawruno ay fo ha joni ko yidde nde rek e sababuji di en dum sabi dum non Amadou Diallo wadi kam radio horko jere do gummi don bere won don bere wada emission ngajam ni jidi dum ni bere wada tellay mbedde bere wada emission BTOR FM ha affaire fuddi wadde birwi Allah ittimi do en naymi Dakar jami ron kadi Abdou Camara kadi kañum gonnode pokoli ñu rokka guri sababu ha ngumi radio fu parce que radio fu do ciogno animateur hip hop après ben donki dañi animateur hip hop Abdou Camara wiibe MC Modé en wadanno radio woni wi radio wawde Ibrahim kebe noddim directement jami ron be bi kan wat 3 émission taw ko stage mbam émission gor directeur noddi kan wori kam accepté mbam émission radio bon yahan indo bi kam wat 2 émission télé min jewa comme genre casting mbam émission premium télé bi kam continue kontumi animateur radio télévision full émission biter galle hip hop ko heddi ko yaade émission ngaji dum kam ko maro ko tepper men nawen ton e suntude e wiite yimbe ko mbiyata wonta ko mi wiyen wona yimbe mbiye télé ji pawra yel mi wiyeno be pawa mi yaha tagga demal télé ji gila ton ala numéro djumuna hambatu heb numéro djumuna mbere sorti lagal mbere forti lagal hangandirmi djumuna Allah wadi kadi
yaronande té jeu théâtre nayimi tourné mum min jaadi min mari premier parti dañ accès étalé ji gondi Dakar kaldu jami famé yar yar itti numéro hokam yoni sa yi jew kay ay jami ha Allah waddi min badume émission tonkaren badume comment dire l'animateur de TFM mais jiri no wiré sa voilà mais jiri inde mais ma arté ma pré voilà ndiam ha mbadume eden fo emission ngaji donc non ko weltar tan e wiidi mbeen ko abbaade tan ko yimbe mbiya discrimination wala racisme goddo hay tawi dum no wodi il faut an jaha jamba ko erma tawaron celoda dum ha para so tawino hada ma garta kala DStv ko tele nganda burdi yaaje tele Senegal fof wonko halerno go heewi sa yahan tan wa fan mbimi tawdi non emission gornen ton kala gardo no wayi wadde nen ate ko emission baro yimbe imilili hatto mon emission me tunkar ndiam ron pour wad défendre yimbe défendre hal hal pularen mbam émission wadi fayit tunkar hokkem ni marmu dinde na mon jokkindi en tout cas en résumé ko yidiran andi mbé ko mbata ko mbadam ko fo gorum yidinde burti den yidinde nawé hen dum sa bi ngitten jidden do yene animation ay min salmini won kadi gonu amina mbi won en ngaré waynaati amina jabini non den ko MC Modou men kokuma wayno en dañi weltare no fi jabbaade mo do mi sikkadi gede kewdi de ganda hore ma ñindu dum andule MC Modou mi sik hande o jabi mo hen MC Modou baynoda bandirabe kadi ndoka en acapella seeda après ha saha god inshallah yeah amour ko weltara en tout cas biem tan ko yimbe yebobe jël tv surtout yebbe mbat fere hagile mbata hagilaaj mabbe youtube be mbata abonné parce que ay ko wati abonné ko ballal worobe cikku exactement ko ballal men enen bi ala ko ballal mabbe kambe parce que mbadi abonné kal ko jël tin den arrête portal lumo direct sonat be mbata activer cloche le nanda notification be mbaw tin ko heddi ko ñettur lien yi wara partager ndé gadi ko wallidi dëndé visibilité o parce que an mimbe de weltima ran der galle mo ka ponor sodde ordonnance mbelto da walden gel mimbe de weltima gratuit ar fuu waro den abonné yo mbat abonné e senuji he be mballa yimbe ko heddi ko wiidi yimbe tan sen kali ko musi ina ñaagi bi yaafu sen kali ko mo djumi pour Allah o djomiraado baro ko wela wadde welda min be tan wambe to e wambe ga jori ko minen kelle gulali di yonde ndungamen pijan jalen mbi min do gendi wen so ngesa wonno ki wen so nage wonno bi ren min tiido man keje ngam yide bus won to bere keje taw ngala ko los kambe music mabbe joni nana be cheri man keje kambe mbati zude seri mimi wona adi finde sakti sulmat yide danje bus tan tagami burnat yimbe ji man ta po da ko yankinat en tout cas ko weltare jël tv e wiide jallan ko be e ko wotari jël fof be nangan jël tv ko sugabe derimi darni be gendi yenne wala MC Modou kala ko wodi les mo futen kala gonges de wutan ala jaram on jaram mi nyaagbe yafu won non ngendi baba do jël tv saha saha fo men jabo do ko do ngalda hore ma ko do mo hande non en dañi ko do mo do ngalda hore ma ngi ko batten ko ni dukki dum parce que rewi hen hande non dañi weltar no fi eden mi bandiraabe saha ko